jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV télévision nga gonde ten sayamen fulɓe TV wari kam ɓamtawolde men fulɓe TV wari to men fulɓe TV tiggama ngam hanga hawta hoore men fulɓe TV wari to men fulɓe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men fulɓe TV wari to men golle fulɓe TV teddino yitina tawa men golle fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten fulɓe TV. Assalamu alaikum musidɓe fulɓe mi salmini on fulɓe TV min musidɓon kadi Jeeɗo Dialo en yaadi hen e tabbital Pulago fina tawa 2026 mo waɗɗo passé Mansa Diang jokke men tami addanan ko feƴƴi ɗon ko ɗon handi hikka leyɗe 6 ha 7 fof ari tawtiɓe o fina tawa ko rawani ɓe fuɗɗi ɗum wasu hikka ko passé Mansa Diang jokke men tami addanan ko feƴƴi ton kon hara miɗo yetta team fulɓe TV on fof woni yeeso mum Samba Guelaju Mbaalo ha France wandeɗa kanko tambiti men mi yijitani Abdoulaye Mbaalo DJ Yero Mamadou Aliou Diallo Baba Mamadou Salou Diallo team on fof mi yejjitani jokke men tami addanan ko feƴƴi ɗon kon Sana yidi cosaan membino kala mbiyoɗo mbimi mbimami membino check no hembo check yambara check no hembo check yambara eyo jam waɗi weltare e filti fewre waɗi melle bandino tilago weltare e membino la jamdi weli hatta check no hembo check yambara check no hembo check yambara wabe bawri ulla wabe mimmi wawra joɗo mame dimbo ko lapiniyam tam ko saki ɗiɗiɗi membino kala pulloɗo woni membino sana yiɗi cosaan membino afoniri koɓe cuɓaɓe koɓe jipta ko manana ɗum koɓe gabta ko ma jaɓa ɗum bandi mi jogo jiɗaɗo bandi mi joga cuɓaɗo komo yipta ko manana ɗum komo amta ko ma jaɓa ɗum jibi gaɓɓiɗi jaɗara awela kañe kelleɗe membino awela jibi gaɓɓiɗi jaɗara awela kañe kelleɗe membino awela membino kala pulloɗo woni membino sana yiɗi cosaan membino kala mbiyoɗo mbimi mbimami membino kala pulloɗo woni membino sana yiɗi cosaan membino kala mbiyoɗo mbimi mbimami membino minayo mbade kele minayon oranyiɓe afonirɓe mbade kele minayon minayo mbade kele minayon oranyiɓe mbadi mijo mbade kele minayon ko dimbara kana dimba na dimba kayanyara kana yanya ko dimbara kana dimba na dimba kayanyara kana yanya minayo mbade kele minayon ay mbade kele ayo minayo bade kele minayo ay onna ya ki bade kele way bade kele minayo ni dibo kana dimba ay bade kele yara kana yaya dimbara kana dimba na dimba kaya yara kana yaya ay ay kele dewa jibara bade kele jibara kele jibara membino kala pulloɗo woni membino sana yiɗi cosaan membino kala mbiyoɗo mbimami membino kala pulloɗo woni membino
dakpoye futti tikindi weɓi passé Pari. DJ bless Sulo ay ono amoɓe walla kala garo 2 minutes gokkata mbaɗa prépare si 2 minutes o timmi a noddama arande a luusi because jemma o ɗi yaha tan eɗen kewi artesi What
Badekele wai, jude majoto badekele. Badekele. Achamutem.
ke odon do wona jati ke yalta tale wona jati ke mudo leydi tan jabe do Umar Sonko Cissé bidon goto fof ko minitaji sappo o kayimoɓe muñane min minitaji sappo Umar Sonko Cissé a wona jatige photo a wona jatige hoɗon ɗon a wona jatige yalta tale sa jippini yeru ndungu gandumi a jippini nalanke kono ko joolam luute fate yotto ñawda ñalande noon
on kire e jam kori kala ko jam don don yo ko do woni mon sa kunda minen si pullo haali ceddan abi to ko ceddo jibini dum ceddo haali pulle ha ya ko pullo jibini dum minen ga men gara ko jiya minen ciosan amen on pijiran dum kala e sai ila mo koro e sai musa mole en fo kebino dole e jambar jibe jawtude sai en fo kebino dole ko be jab ko won rande do be jabi be kaldi hemo en joni omen bangidirani sataji be gayni ni sataji habbi ji wondema sai kala boni jambardi minen no kala men sotra do minen kala men dari minen para habbi hen woni rande ko be jodo bangidirani sataji do be mbadatu har lawa habbi kala ko wono josa ko wono ko andate metire ko dole o do woni ko jamunda o do bila aywa hay
Bismillah, do yamirore, orejo sidi dem. Gobono alay samba ba, yo tima do bengdo kamkoy hobbe makko teno. Gowon honorable Sidi Jai. Don si yawdi yo kala ko kewi he URR ko ma o funta do o yiye. Goni honorable. Don si yawdi boss ami nden be gardori e kodo goddo honorable rebe immibe Nigeria, Ghana, Senegal, Burkina Faso. Den bismillah modon kala gondo do inde me yettode ginnado mo innaga. Andi yero dungu ko jali mawdo international. Bismillah. Adandi honorable Sidi Jai ko neddo Gambia fof, neddo Africa fof. Min para warana honorable deputy speaker Bokol Dabol o fijino kono min gokkuma no de e hobbe be ardi ben. Nden ndungu yero Sidi
o okkira first batch certificate ji poɗɗi yaade ɗo URR ɗo
for the people of URR. Then Secretary General will announce one after the other. Si alado mbawdo ma jeptan certificate o nado ara jeptana jom certificate o inshallah demba mon totta mo certificate si modo o ara si o alado ada garto jeptana mo certificate o inshallah. Odo ko neɗɗo si o ligganima yo a heftin ko waɗan ok woni garo o ƴeftanamo certificate o ndewɗo hen ko woni chief advisor mo gandantama woni no hoorejo tabital Pulagu woni Oumar Sompo Cissé Basse Mansadia. Aha, so iti exactly. Iti tani manina. Yeah, good. Yes. Congratulations, Governor. Homo rewti hen woni Kasum Diallo wono darinoɗo mo haala kanko woni regional secretary URR kanko kadi teddinira oɗo certificate. Omo rewi hen woni women mobiliser tabital Pulagu national Fatou Kande. Women mobiliser tabital Pulagu national Fatou Kande teddinira oɗo certificate dow golle moƴƴe nde o watta. Nden ala ko mbaɗen tan jarnen honorable Lamin Thiam pour wadde président ɗi certificate ɗon Lamin Thiam a jarama ɓe tottiren certificate aji maɓe eɗen nodda tan Abdoulaye Bari deputy secretary general tabital Pulagu international o ara o totta ɓeɗo certificate aji maɓe Abdoulaye Bari. Yes. ɓe fof noon koɓe tottirte certificate aji maɓe wona yiɗande ɓe kono noon ko golle maɓe wayi noon o waɗi ɓe keptina hen ɓe tottade inchallah nden ɗon dewtinen hen Saydou Bousso hoorejo oppa ñoomi si tawi o ala ɗo woodi mbawɗo ara ƴeftanamo certificate mo haɗa ɗo nodda ballamin e ha hande Abdourahmane Ba ƴeftat ɗo inde Saydou Bousso. Salif Makam Diallo hoorejo Lowa ñoomi si tawi o ala ɗo kono woodi mbawɗo ara ƴeftanamo certificate yo ar o walla men. Salif Makam Diallo woni hoorejo Lowa ñoomi. Yes, Abdoulaye Bari, then we thank you very much for presenting the certificate to the deserving people. So, West Coast region, eɗen nodda Awal Gonga, mo gandantama kanko woni cukko hoorejo tabital Pulagu Nigeria. To come and present this certificate to these individuals. Eɗen idora Boy Ba, hoorejo West Coast 2. West Coast kono ɗum ceerri mbaɗi West Coast 1 West Coast 2 si a nan man West Coast 2 woni Fooñi hoorejo Fooñi o woni Boy Ba
yo o ar o heɓo o certificate dow inde makko. Si o ala ɗo wodi mbawɗo mo ƴeftan yo ar. Boyba Sadio Diallo hoorejo Fooñi Bondali nden mawɗo ar ƴefta Fooñi fof inchallah si tawi goɗɗo ala ɗo ɗawa ar ƴeftanaɓe certificate aji ɗi. Amadou Tidiane Diallo Fooñi Jarol. Aliou Diallo hoorejo West Coast 1 woni kombo o. Aliou Diallo mo gandantama kam kadi ko dariɗo tigi no tabital Pulagu yaari yeeso. Kanko kadi o teddinirama o certificate yo aro ƴeftamo inchallah. Ana gasi jawa ya. Alhaji Madou Kande mo gandantama woni kanko woni hoorejo Kombo East ko kanko woni député PRO tabital Pulagu national. Kanko kadi o teddinirama o certificate simo ɗo yo o ar o ƴefta certificate o. Largay. Gorgui Sow hoorejo Kombo South simo ɗo yo aro ƴefta certificate. Si o ala ɗo si woodi mbawɗo ar walla men ƴeftanamo certificate makko. Awal Gonga, we thank you very much for presenting this badge. We thank you very much. Joni hip goto re mbaɗeten nden garten kadi e welo welo hunde ko ɗowat ko pulang pulang waɗete. Si ɗum continue tan ɗum sofat. Ha hande joni ɗo ko gobanoji ɗi goni ɗon ɗin noon min ammini ɓe teddinira ɗum deputy speaker West Coast region. Ha hande ko jaatigi o ƴeppata ɗum inde maako inchallah. Governor Ousmane Ba CRR ha hande ko jaatigi ƴeftantamo. Honorable Sidi Ndiaye, Deputy Speaker, we thank you very much. A jarnama. Nden non ko mbaɗeten tan eɗen jarna Sidi Dem. Maso Jamare kele ga do way.
Manama.
dow golle maako pewɗe Abdoulaye Bari Yusuf Barkindo Bari horejo Liberia homo joɗanimo ɗo woni Ousmane Ty Diallo o ara o ƴeftanamo o certificate mo gandantama ko golle maɓe pewɗe e liggoɗiɓe ɓen honorable Ousmane Ty Diallo welcome. We can put it aside. Alhaji Ousmane horejo Thiar mo fonno arde kono ko tarduno hori ar kono ha hande golle moƴƴe ɗe waɗata o teddinama on certificate Alhaji Ousmane horejo Thiar. horejo Boubou Sango tabital Plagu Sénégal. Cedo Balde here or any of Alamodo, then you can take it. Grand Hamadoun Diko horejo Burkina Faso. Lamiɗo Isa Bi Amadou mo gandanɗa woni secrétaire général Tabital Plagu International. Dr Oumar Aboubacar Guiré teddinira oɗo certificate. Sekou Mamadou Bari horejo Tabital Plagu Mali. Horejo Abdoua Mayna Sara omo fonno ar kono ko mbita ko reyo jam ɓooyi leydi maɓe ɗo dilluno o hori ar lana jippota ko diwata on hannomo ar ha hande no teddinirama certificate. Nigeria horejo Amadou Diallo Tabital Plagu Ghana. Sauda Ibrahim Bari Garab. Cherno Yaya Jallo, Secretary in charge of Youth Tabital Plagu International. Awal Gonga, Vice President Tabital Plagu International Nigeria Chapter. Tonga Bari horejo Tabital Plagu Togo.
horejo Chad Amadou Agne ko horejo Chad Thank you. Indiam Awal Gonga, mi woni Vice President Capital Club of Nigeria. Mi woni advisor Lamido Sanusi for Radio Capital Club International. Mi halan in English setda, then maybe Tebe and one and translate. Be Fula min do sendi tu min fula dama Nigeria onon fula Gambia. So what I want to say in the English, earlier on I had the Radio Gambia planning to build an office complex on behalf of myself and on behalf of Nigerian people. I'm contributing the sum of 30,000 cedi dollars for the day they put the block to help them complete the Capital Pulaku office. We are proud of you, all the Fulani, all the Fulbe of Gambia. Nigeria and Gambia are the same. Nigeria and Gambia are the same. It's 30 Gambian cedi dollars. Dallas, $30,000 on behalf of myself and my family. We are proud of Capital Flag Gambia. We are all one people. We are all one family. And Nigeria and Gambia are together, are the same. And I'm very happy to be in this upper river region. And inshallah, I will come back. It's my first time and I will come back, inshallah. Thank you very much. I'll take my leave. Eko halitan gonden tode en kalno pulle Capital Pulaku galle maɓe ko ɓe jiiɗi liggo kanko kadi o wi o waɗi ujune capanɗe tati pour darnotoɗe en galle ko kanko wiyete Awal Gonga Vice President Capital Pulaku International Nigerian Chapter te kadi homo ari he indene pour horejo Capital Pulaku International on woni His Highness Mohammed Sanusi. So o weltima ne tawede ɗo arduɗo URR te noon ɓe mbi ɗum haaɗa e goɗol o artoyasi Allahu subhanahu wa ta'ala jaaɓi. Nden noon heɗen mbiya Awal Gonga o jarama no bete saabu oɗo ko anniya moƴƴo si en keeɓi ɗo galle ta si en keeɓi meeting haysi ko international en noddi ko toon mbatten ɓe welcome on ɗon ala ko ɓuri ɗum welde so capantati ujunere on ko kalis tigui. Then not headed by Awal Gonga, we thank you very much for this kind gesture. Ahora vive Dori Bengoni.
balde aweyu. Ekale balde be wai. Aja, la balde aweyu. Mama kasa. Aja, la balde aweyu. Yete balde be. Mimi yete balde be. Pegala payore. Pegala payore. La yete balde be Mike.
voilà hande ko min musidɗo moɗon dijero Fulɓe TV hande noon miɗen tawe ɗo e nder Mansadiane nder URR hande noon min gondi ɗo e artiste mo ganduɗa artiste jaaduɗo e jamanu ngu artiste mo ganduɗa mo Fuladu foof wattake présenté ɗum woni bande mijo a salminama tontama hono en wonde mijo min Fulɓe TV woni yeeso ma minen lamɗo garal ma hande nder Mansadiane Kounda ɗo ko saabi ɗum bon mi salmini piiw kala ko wawra laade Fulɓe TV mi salmini wa Fulɓe TV kala bon minen gari ɗo sababu tapital pulagu kamɓe mbaɗi men invite ɗo voilà kamɓe noddi men ɗo min gari tawodirede hiiro ngo voilà ko ɗum sababu ɗum hande gargol amen Mansadiane ɗo eyyi hande bandi min jii fayda ko ni wayno ko mana koɗo ma garɗa sabuna yimɓeɓe min jii fansiri hande jaɓɓimama no bete te kadi yimɓe mawɓe ɓe ganduɗa liggotoɓe laamu Gambia mi yi jaɓɓugo ɓe jaɓɓimama ko hoɗum saabi ɗum bon min Gambia ko Sénégal goɗami kono ni wayno ko Gambia hande kala goɗamin wona puɗɗumi arde Gambia ɓoy ko puɗɗumi arde Gambia wala ko wona family e wona fan so wonɗo ko family wala fan ko family saabu depuis puɗɗimi tan carrière am o ko ɗo Gambia ɗo ɓurnomi yawde arde ay ha hande mino jikkodira ɗo mino teddodira ɗo tawde kala mino yidodira ɗo boy hande kadi balde haala minen comme hakkunde ma he tapital pulago naɓe ko hoɗum saabi ɗum bon minen mbi komin Fulɓe mbiyoɓe mbimi mbimami voilà minen pori wonde enen mbi gotum voilà ko hakkude amen ko minen bokki leñol minen teddodiri minen jikkodiri minen genɗodiri ko ɗum wontona haala min gadduɗo ma ɗo baɗɗo responsable ha jettiɗa ɗo e nder capital pulago naɓe aɗa wawi min haalande inende Ka Oumar Sampo dakono Sampo Cissé voilà Sampo Cissé kanko nodde kam wi kam ngolɗo lawol ko an tawere ni tapital pulago saabu min komi fans maɗa komi kettoroɗoma buy wona seeɗa mbimo ala probléme koni wayno bandi a wayrino ɗo nder Gambia ɗo sabuna min bayrinoma nande ɗo hono jiruɗa taw jottogol ma ngol nattirɗa no mayruɗa Gambia ni because miɗa andi o area ga a wayriga seeɗa hoɗo jiruɗa jaɓɓugo hande non sina mino welti rek mino welti buy wona seeɗa way ɗum mbimami yan ɗo ko yimɓe am gonɗo yimɓe am musidɓe am voilà ari ha woni family ko hoɗum mbawɗa haalande jalliɓe rewɓe ɗo ɓe e yiyande ma e golle mabɓe sina golle ɗe mbeyɗi sina weeli nene monde en piinde wiɗo somi limirama juuma kamɓe pi koɓe mbatta koye weeli koɓe mbatta koye weeli buyi wona seeɗa ko jaliɓe fereng ko jaliɓe fereng ɗum noon ɓe jarama buyi Allah nabru yesso Allah hokka enen pi cellal hoɗum waɗi hamin jiyanɗo on da pika mo ganduɗa oɗo woni nawki maki ando pika mo warani hande mo fowri hande ko mo fowri hande saabu ɗe pibalɗe minen jahanno kono oɗo ni programme way wona minen tan jaliɓe keewi min wawa fowrade min mi yaaha voilà mi yaham saabu min anduno jaliɓe keewi bo kala woodi parti mbo okkere siko hirame minen tan voilà ɗon ɓurno tamde important bo ara bandi hande min mbayrima yide combo hoɗum waɗi min mbayrima yide sabuna artisaɓe fo o time ɗo hitande hikkande feccere nde natti ɗon hoɗum waɗi anna wawade bayri ko mboɗo waɗi haydara waɗani programme jagol toon tan o wot waɗani programme jagol tan kono wona haydara on mbawɗa yide fansi ɗi mbaw fansi ma kombo mi jarama mino weltaniɓe boyi mi jaariɓe boyi wona seeɗa eyyi hoɗum mbawɗa haalande Daro e Fulɓe TV e o télé mo ganduɗa ko télé Haalpulaar hoɗum mbawɗa haalande sifoɓe ɓe on ɓe jaara ɓe mbaɗa abonné mbaɗa abonné mbaɗa partagé voilà télé ko télé meɗen enen piiw enen pindendi sina firan ko enen pi nafara bande aɗa e bande hande ko dijeyro joɗoɗa ɗo ɗum noon okkam acapella seeɗa fi mennam seeɗa bande ok hande kadi on nani ko artiste mo ganduɗa ɗo ni bande mijo borom avenir Fuladu wondude Fulɓe TV min dijeyro international hande min kawre nder Mansadiane Kounda ɗo Fulɓe TV ɗum noon hakkude makko he tapital pulagu kamɓe boni responsable ɓe gaddimo ɗo teɗe gandi o wayrino ɗo ɗum noon min mbiya on rek inchallah gabboɗe Fulɓe TV ko télé meɗen ko télé Fulɓe ɓe ɗum noon on calminama Fulɓe ya merci bande min beltima tigui silan ko ɗum ɗo min addanno on ko weeli yonata on yi welo waɗi ɗon kadi certificat ji jonnama fi hollugol ɓe annduɗa darike tawata waɗi golle moƴƴe fi yigol golle tapital pulago yaari yeeso hara on jarama ko jokkuɗo men kon ko musidɗo mon kadi Jadi Diallo miɗo yetta Samba Galaji Mbalo ha français team on fof ha lawol go jokke waɗon like waɗon subscribe waɗon share on jarama Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogi
den fulɓe TV télévision